to bangal ndiyam e on bange ndiyam ɗam jiyaka e mbawkaji tellinaɗi ɗum wona domaine mairie kono noon ko alay saago so tawi wiyama commune yimɓe goni hen a wawa wiide aɗa ɗurno on fannu walla on bangue complètement haqqillaji amen ene hen boɗo jokkodire e waɗoɓe géré ndiyam ɗam ɗo e wuuro ngo emin kalde hen ko heewi so tawi kadi no won ko min mbawi wallideɓe minen banggue amen ga min ballitaɓe kono noon wodanani minen wadde géré ndiyam ɗam walla wiide emin gasa forage walla ko abbe ɗum ɗon no de la même manière so tawno min goni koye dande maayo ndiyam gonɗam e maayo ɗam min galana ɗum hay hunde e mbawa ko wawde wadde ɗum géré ndiyam ɗam ko gestion à part jiyaka e mbawkaji tellinaɗi ɗum haade min jogade hen dole no fewi d' accord hay sillaji amen woni elle a defi jabade e namdal ngal a wawa neɗɗo wasa woni gardude a wawata ɗurnade si en mbi beele e banggue ndiyam wonko puɗɗiɗon wadde hen walla ko won on jogui projet mo ganduɗa ha ndiyam ɓeyde en tant que ko an Allah halfini nokku o so tawi caɗele ne goodi aɗa foti aɗa wawi ɗum heftinde law ɗum ɗo de ko caɗele wuuro ngo hay sinno wona an wawi wadde ɗum directement aɗa kadi an kadi waɗata indirect no mbirumami ni dañje e mabɓe ardiɓe voilà ya jogui jaɓɓal ngal il y a 2 semaines ok ko fate alhaali ndiyam ɗam yo pour le moment ɓe gonno koye sifa ko forage goto min joguino ƴeweteno ko forage kesso mahaɗo Mbale on waɗe raccordé e matériel o ari ene mankuno raccord goto koye on raccord noon ɓe garno ƴewde Mbale emin ballodira hen nde tawno min tawino ɗo sifa centre de santé o ene jogui caɗele hakkude mum e mabɓe mbammi noon intervenir walla groupe équipe amen waɗi intervenir pour wawde wadde ɓe soulager seeɗa e komin podannoɓe hitande ko foof ɓe garanno ƴewde ko so tawi ɗum woni disponible beele min dokkaɓe ɗum ɓe ballitoro koɓe codoyta raccord o ko kollumiɓe komin banno komin podannoɓe ko ɗum koko wonata so tawi Allah jaaɓi jabri sabu rasul heddi ko caggal fuuji ɗi natani taw min mbawa wadde ɗum en avance so ɓe tawino ɗon emin joguiti e minen e koye amen komin mbawi lubdeɓe min luɓannoɓe kono ha hande haade eɓe jogui goɗɗum ko yinnode andude so tawi ko amen ko ene seeri ene selli e ko ɗum tan addunoɓe ɓe koodi komin mbaɗi ɓe rassuré so tawi Allah jaaɓi jabri sabu rasul fuuji ɗi so goni disponible 500 000 mo min mbino emin joɓana hitande foof centre de santé o min mbaɗamo débloqué to banggue sport holko mairie ndi fuɗɗi gollade hen eyyi to banggue sport wonko min puɗɗi wadde mais ko réparation ngaji mi anda so tawi en nanino dumunan no ɓenni ɗo stade municipal o waɗanoma saccagé bonna haw boni ɗum min gari min ballodiri sukaɓe ardiɓe ɗum ɓe hamin pewniti kala ko bonno hen ko e projet ji amen woni aussi caggal projet goɗɗon ɗon ganduɗa ko projet mo président de la république ɗon kadi eɗen jetta son excellence le président Macky Sall yidde wadde ɗo maison des jeunes et de la citoyenneté kanel jeeyanoka eko subtano ko andi wadde ko par étape ko daawe ngal ɗo daawal noon kanel force yo naade force yo kanel naata hen ko ɗum tagui nokku o yiyama entrepreneur o ari ɓe neldiga équipe aji pour ko fati ɗum ɗon koye ɗum ñaguimi le ministre de la jeunesse wondude le ministre des sports no ɓe ballirtimin ha stade o mahate waɗe kadi tribune kesso min mbaɗane kadi gazon esthétique ɗum noon koye démarche min goni mi heeɓi ministre de la jeunesse fodore ma waɗam appuyé e ɗum ɗon so Allah jaaɓi jabri sabu rasul bandiraɓe heeɓe ne mbiya mairie ji ɗi ko ɓuuri ko hewde wawa haɗ ɗumen liggade soko tawi yonti haaɓe namdo haaɓe mbawi wonde ɗo e nokkuji ɗi lebbi 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati ɗum ala probléme caggal nde ɓe piila ɓe natti wonde ɗo ɓe gona tan ko mana ko Dakaru maire Kanel waɗi résidé ko Fouta walla ko Dakar maire Kanel waɗi résidé ko Kanel maire Kanel waɗi résidé ko Fouta jahanmi Dakar tan ko so tawi haaju noddi kam taw ko alay sakko nde tawno
oɗo yiɗi kanel no feewi oɗo yiɗi kanel herta mbaade fonno hebde ndi oɗo yiɗi kadi daranade kanel naaɓe mi wi kanel naaɓe ɗiɗo duuɓi 5 garuji caggal ɓe pelliti hoolade mi halfinde mi wuro ngo minne ɗiɗo duuɓi 5 garuji so Allah jaɓi jaɓri sabu rasulu mi hokki hooram kanel très bien jamma ñalawma subaka e kikiɗe kala ɗo jeyami darima koye darde kanel inchallah to banggue e kisal nde tawno hande teskama ko leydi Sénégal foof ha tengtini to banggue e Fouta insécurité o ene haljini yimɓe pop jawɗele ne gujje boowal won hen ni ene ɓorta ɓornaɗi gande ɓortuɗo ɓornaɗi kam opata liggaɗi no halpulare en mbiyata ni eywa mairie ɗi kañumne beele won darde daari hen hay sinno wawa wallude yimɓe e kisal mumen 100% hayso kam manan wona kam gubbotoɓe kam sayeɓe e hol miijo ngo mairie ɗi jogui hen monsieur le maire oui en fait kisal ko kañum sa yi nde heewi wiide so tawi en jamma ari en lelima en danima tan ko won eɗen jogui won daari yakare won darani ɓen hen ɗum ɗon kam ko banggue laamu central haɗata noon no mbiruɗa ni ɗum waɗa en intéressé e ɗum waɗami intéressé à double titre gati no mbiruɗa ni kanel sukaɓe ɓe walla jawɗele ɗe walla ɗum randu ngu foof ene hebde foti hebde sécurité sécurité o noon jogui ɗum ko laamu central min ceerani e yewtidde poste de gendarmerie gonɗo ɗo min ceerani e yewtidde préfet ha woni ni kam ni sababu ñagade président de la république commissariat yo waɗe e nder kanel ko wona ɗum ko eɗen gandi ko sécurité insécurité ɓurɗo mawno ɗo ko ɗo gonɗen ɗo gonɗen tan koye duunde ko heddi ko fof mawi heddi ngo fof ko maayo ngo ganduɗa ko insécurité en toon ko fate ko wiyete l'islamisme eyyi koye ɗum ɗon ɗeɗen gueɗe kadi tawno dans ma formation en géopolitique mi jumbi hen no feewi e oɗo diwan ha jari ni nde piilami nde walla nde gonmi maire nde pour être un peu beaucoup plus normal mi dañi visite toppitiɗo sécurité dans la région no ummi Saint-Louis min jirten no heewi emin jokkidiron hen ko heewi ɗum ɗon noon koko fate alhaaldal ko kalten ko groupe garoji ene gadda men ko heɗɗi walla jeddoji ko gonɗen dow mum ko ha kene ene corta sukaɓe men ene nan ɗum e koye mumen en tout cas pour ɗum ɗon aussi ko hunde no kewnomi wiide à l'Assemblée nationale Sénégal ɓesgu mum ngo wayi kono bombe à retardement ni so tawi ummanaka guilay law ene wawi jibinde ko hay goto anda kadi jaam subaka fof nde pinɗa a fewjat ɗum wona mi dañi ɗum hande tan kuntina ha ɓata subaka fof nde Allah findinma a fewjat jaam ko ɗum tagui no mbirunomi joni ni min namdima commissariat de police yo wonɗo emin jewtida e poste de gendarmerie gonɗo ɗo haqqillaji amen kadi ene e leeɗe ɗe eɗe sukaɓe ɓe emin gandi jolle jolle sukaɓe ɓe ene ɗo ene ɗo emin cifo ɗo jolle jolle kuftidinɗe jolle jolle ɗum ko jolle jolle aduna tan kuftidinɗe vraiment oui c'est ça mbaɗi hande yimɓe dominé gueɗe ɗe ganduɗa ko kaɗaɗe ko wayno ko ustata haqqille ko wayno sangaraji walla drogue aji ko ɗo ɗum ɗo heewi jibinde guure meɗen nde cacagal guyka en walla heptude kake janan kam ko guyka walla wadde gueɗe keddiɗe en tout cas alkamisa ɓennuɗo tan mi yeehi luuma kanel taw mi nani waɗoɓe carte kalis ne toon andi ɗum ɗon fof ko source d' insécurité mi yeehi toon jaltinmi ɓe e luumo ngo kollumi ɓe hankkadi mimi wonta yidde yiideɓe ɗo e wuuro ngo kala en jimimi ɗon mi on jaaha lawol noddaɓe lawol mi haalni ɗum aussi mawɗo gendarmerie o tabarkalla to banggue liggueyaji ande parfois yimɓeɓe ne kewi duruɓe guila mairie ndi jooɗi guila maire o jooɗi min keeɓani liggueyaji beele to banggue liggueyaji ɗi gañmi kadi ko mbiya kadi toon kadi wona compétence mum to banggue liggueyaji beele jeune uji ɗi hay sinno wona kamɓe foof won hen ɓe tongtuɗon balluɗon ɗumen kam mana ha keeɓe mana ɗen dillina sababuji alhamdulillah alhamdulillah wonko heeɓa hen de toute façon
ko aɗa anndi enen ni e mairie ji meɗen no waɗa structuré ni en ngala doole finance wawde wadde huftudinde poste uji ɗi min mi ala secrétaire par exemple jogui gondumi tan koye adjoint jam ɓe calmintumi en tout cas golloɓe golle joɗɗe fate wuro ngo darniɓe wuro ngo no fewi walluɓe mi aussi jeyni haqqillam ko wona ɗum ko saɗa waɗa embauche yo taw aɗa wawi yobde surtout ça sa wawa yobde ngaluma hokkatama wawde yobde ouvrier a wawa wadde embauche puisque so min mbaɗa embauche ko ma payeur yurno tawa emin mbawi wiya jaaɓi so tawi o tawi min mbawa yobde wiyato ko ala hen par ce que laamu yoɓanta min liggo golleteɓe ɓe yoɓete mairie tan ko maire heddiɓe foof jabdal umen gummoto koye recette propre ko mairie ndi gollani hoore muɗum alhamdulillahi nde garɗen nde en tawi ɗo ko sukaɓe no leydi ndi fof ni hewnaw ko wiyete noon ko ene jogui ɗo 30 capantati jaaɗen ha Dakar ñaaguiɗen jeeliɗen jurmikine ɗen ha ɓeydanɗen hen 30 e jeetato goɗɗo woni o total hande sukaɓe Kanel naɓe 60 e jeetato ene pina ene dawa heewi famɗi so lawiruma yi wonko keɓata voilà ça c'est bien an maire uji ɗi haade mabɓe jooɗade e parfois ene kala nde ɓe paye jooɗade ene woodi teneji ɗi mbaɗata visé maire Kanel guila jooɗi holno foti tereji hefti tereji janani tereji janani no aɗa andi min nde garmi waɗi mbaɗanɗi hedde joyi jeegom men tan poɗɗa heftude walla pas plus tard que hanki mi addanama probléme galle hanki addanama probléme galle mbimi ɓe min mi tawani ɗo leydi nde mbaɗa hokka mi hokkani leydi kala kadi no dokkunoɗo leydi ko kañum e dokkunoɗo ɗum par ce que tawama ɗo galle walla leydi yimɓe ɗiɗo en dokka ɗum goto fof wiya kañum jeeyi soɓe gaddama tan mbiya ko jeehe to ñawoɓe min mi wona ñawowo en tout cas probléme leydi kam mi memata wondiɓe mam memata ɗum noon kam maire ji ne keewi tumede hay goto mi heptanani taw ha dañi taw e alhamdulillah hay goto mi heptanani mi kono aɗa fiɓi heptu ɗamina non mi ɗamina kadi heptande hay goto addanimi ɗo tampidde yimɓe ɓe walla wadde ɗumen ko metti ɗumen au contraire addimi ɗo ko réglande yimɓe probléme uji men ko heƴƴe e doolam ko mbawmi wadde ko min wona min heptata so tawi par exemple nokku o no mbirumi joni ko yimɓe ɗiɗo tan koɗodirta ɗum ɓe jahata koɗo ñawoɓe ceerdeɓe kono wona min eyyi kono kam ala terrain pawɗa junggo ma par ce que ene heewe maire uji noon goto hay terrain goto mi heptani kono noon ɓoɗo anniji wadde ko wiyete restructuration e nder wuuro ngol puisque alhaali o wonno ko laissé aller no neɗɗo weela fof waɗira ko neɗɗo weela fof waɗa galleji nan ɗo ene cinca ɗi ngala damar galle heɓɗa rewi go ɗum fota wonde ɗum noon kam ni yaaji ha to amen ɗum fota wonde ɗum noon kam ko onon jogui fota wonde ɗum sa yi ɗum ça veut dire ko no mbirumami ni wat ko welma waɗi no welirma kono ko hunde fonde daranede ɗum kadi aussi ko darde maire heddo noon min tawi nani ɗo wona minen mbaɗi min daroto min mbiya fotɓe firnude ɗum ɓe yo ngar fewna e on saaha wona faute amen par ce que neɗɗo kam ne andi so tawi ka joom haqqille a hokkama galle walla a yeeyama galle mo ganduɗa saɗa yaaha mum ma peccita galle goɗɗo aɗa andi nden taƴere fewani noon jalni aɗa andi nden taƴere fewani vraiment eyyi donc ɗum ɗon ɗum kam komin haɓatoɓe ɗum komin ardoɓe service aji hanki mi yewtide hanki mbimami mi yewtide ko eɗin ɓoɗi yaha juma mi yewtide chef de l'urbanisme eyyi mamin namdo une restructuration eyyi mamin namdo une restructuration waɗe wuuro ngo laaɓi ɗi boni kay e nder wuuro ngo en donki wadde hen hay hunde ɗum korki garantimi ko sincete ko kay halno ko fewde vraiment halno ko yodde hawno ko hunde hen pop so tawi eɗen cinca kadi ne mbaɗen prévoir puisque yimɓeɓe maɓe cohlu école maɓe cohlu jama maɓe cohlu sukaɓe piiji koɓe mawi ɓe cohli hay janale kono ala fof ko watte hen prévoir wawa gasde
ko wawa gasde gouvernement c'est prévoir so tawi yimɓe a yii ɗo fuɗɗima hoɗede a waɗa prévoir oɗon cohloya jama oɗon cohloya école oɗon cohloya dispensaire service aji état kadi ne mbawi sohlude hunde donc foof itte waɗe banggue ɗum ɗo haaɗe kono neɗɗo weela fo hoɗa ɗum wona hunde fewde ko ɗum kadi bonni en quelque sorte gurdam meɗen puisque ko cadre vie meɗen so tawi a dañat galle donka hay sara leɗɗe sene addama leɗɗe koma yebbita ɗum ɗo woɗɗi e guurduɗa e juuɗe ma kin korki wona korki vraiment so musiba waɗi tan o eɗen mooli Allah korki wona korki puis ko wona ɗum ko min ñaaguima aussi nde min gari nde poste de sapeur pompier yo waɗɗo jeeya koye sécurité o ma ar ɗo so Allah jaaɓi parce que waɗama autorisé galle o kadi dañama so Allah jaaɓi ɗum kadi koko arata wallita yimɓeɓe